Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ka mawɗo e ka tokoso ha joni en jaltanto e ka kono Allah wallino on windande adinede on kollama hen ka mawɗo e ka tokoso so tawi a naati hen holno jangorto. Kadi on kollama ka mawɗo ka tokoso so tawi ko i naati hen no jangorto. Hande noon windande men tati ɓiire nde ko ka mawɗo ka tokoso so tawi ko e naati hen holno jangorto. Dental Dina TV nani an mo jeyano ko hen jiɗɗo jeeyete heno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné janta e jangoɓe jingoɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81 ɗo ndewoton mbaɗon balle mon e jingere mon e jangde he. So tawi ko Wave walla Orange Money walla Western Union MoneyGram Ria mbaɗe hen balle e jingere oɗon janga ɗum ɗo wona politique, ɗum ɗo wona punti, ko jangde. Aɗa jangine gandal keɓa gandal ma, ɗum ko gandal ke dokkeɗa wona goɗɗum. Anne hoto ɗaw hoorema e jingande hoorema, saabu janginowo makko an wallata, anne ballodira e makko. O jeeya courant o jeeya wifi o jeeya connexion o. Anne hoto ƴettu kalma tan mofta mbiya yo jangine tan jaha haajuma. Ala, teskitomo kanko ko neɗɗo no mani ñamowo jarowo joom haajuji. Anne ƴetta seeɗa yalma ngal jaha to Wave ma walla Orange Money ma nanna 77 906 14 81 mbiya ceerno waltiro golle men jahoje ɗe. Ene yooɗi non wadde nanon jaɓon Dental Dina TV windande tati ɓiire nde ala ko eɗen janga hande so wona ka mawɗo mo jangunɗono e ka tokoso. Hankadi on gandi ka mawɗo no windirte, hankadi on gandi ka tokoso no windirte. Hande noon ko so tawi e naati hen holno jangorto. Ay ɗo mbiyata ko ke foɗani, ɗo mbiya ke fooɗi, ay ɗo mbiya ek foɗani, ay ɗo mbiya ek fooɗi, ay ɗo mbiya kek foɗani, ay ɗo mbiya kek fooɗi. Wadde mi anda windande tati ɓiire nde koye ka gonmi ha joni, tawde Allah walli kam mi wawi windude ka mawɗo, mi wawi windude ka tokoso. Mi yalti e majjere ka to jangde mum e to bindol mum. Ɗo noon mi ara mi ekkito so tawi e naati hen no jangorto. Mi wiya ke foɗani, ke fooɗi, ek foɗani, ek fooɗi, kek foɗani, kek fooɗi. Wadde mi anda so ko gotal foɗani, ɗiɗi fooɗi. Wadde ɗo ko ke, ɗo ko ke, ɗo ko gotal foɗani, ɗiɗi fooɗi. Wadde mi wiya ek, mi wiya ek. Ɗo ko gotal woni ɗo foɗani, mi wiya kek. Ay ɗo ko ɗiɗi woni ɗo ko podgal, wadde mi wiya kek. Kala tan yimɓe foɗani mi foɗ, so fooɗi mi foɗa. Wadde ɗo ko ke, ɗo ko ke, ɗo ko ek, ɗo ko ek, ɗo ko kek, ɗo ko kek. On jiide ɗo ko ke foɗani, ke fooɗi, ek foɗani, ek fooɗi. Ɗo ko kek foɗani, kek fooɗi. Ko ɗo mbawata ka masalaɗo e ko so ɗiggita tan kadi a sirti e majjere ko fate ka. Kako janga e ka e masira e ko ɗo haaɗi. Ma woni ke, ma woni ke, ma woni ek, ma woni ek, ma woni kek, ma woni kek. Wawa diwto ɗo tawde a hollama a o, a hollama i o, hande kadi a hollama e o. Gasi on saha noon ƴetta kuɗol ma e karne ma
binda ka mawɗo e ka tokoso. Binda ke binda ek binda kek, binda kek. Janga ɗigga, a ɗiggini ƴettu kaɓorɗo ma jaha ndawa golloyoɗa. A dañi seeɗayal ma ciftora hen ceerno ma janginowo ma, mbiyamo ceerno ɗum ɗo mi waɗi hen wallitde jangde men yahore nde, ene yoɗi enen ndendi jangde nde min keeda ga keedon toon. Tawi on dañi seeɗayal mon ciftore min hen seeɗa, minen min keeɓi seeɗayal amen min ciftori onen seeɗa, ndenden on seeɗa goto kala ɗo heedi ɗo heeda ɗon. Wave, Orange Money, Western Union, MoneyGram, Ria, numéro o nan ɗon on jiimo 77 906 14 81. mbaɗon hen jingere mon e wallere mon rokke nande famde. ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañiton jangon ɗigga. O ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.